weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓokki sabbundu e nder galle ceerno mahamoudou thiouna ko on waktu yoni ha to ɓuulon kaaƴe e nder galle ceerno abou diallo kame bala kana ha to windu bosyaɓe e nder galle ceerno djiby konté e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi ndi sénégal ɓen heedanɓe farba ngom caggal nde mbaɗi wullitande mumena ko fate banggue accitugol makko nden wullitande hanki jaɓaka gam wiyede kay o saaha o wona karɗo cellala to leydi mauritanie landata wassula ko landal lunɗoɓe ñiŋi no fewi laamu leydi ndi gam hollirde kala hitande so tawi ndungu ari wurol lamorgo ngo noksoɗa boli mum kala koma kewa ndiyama to leydi mali armée leydi ndi holliti waɗi fiyande to nokku ɓeɗo siré bala ene tawe nder région de ségo ɓe kolliti ɓe teɓɓiti toon sagataɓe hewɓe taw ko joguitinoɓe armée ji to burkina faso hanki o gouvernement leydi ndi itti kala ko fate feere jobgol visa wonande afrique naɓe yiɗɓe nadde e nder leydi ndi kabruji men maɗa nato guiné conakry ma jaa toon to ghana côte d'ivoire rdc congo sud soudan jolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men alhassane oumar mbooc musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗen kawis allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele avc jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde enɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto espagne jokkodirta koye amadou touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto belgique jokkodirta koye monta samba ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto sénégal mbour jokkodirta koye saydou ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto ndendori ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye salif diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on godduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaaƴeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjineji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogas e goho walla mbiyen ni sappo e ɗiɗi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe e nelda duwaw ceerno Youssoufa Bennar ɗum ko hanki jamma jaltugol aduna musidɗo makko sehil makko ɓi neni makko guiɗo makko biyetenoɗo wonande Amadou Tidiane Tidiane Thioubba noon walla mbi Amadou Tidiane Thioubba jeteteɗo guesana kam yalti aduna hanki om nelde duwaw dendagal ɓesgu mum kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamol janna kankoye dendagal maaɓe julɓe kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe e dow inde wonande musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj e nelda duwaw dendagal ŋorel naɓe kala e ko taari ŋorel kala ɗum ko jaltugol aduna ceerno Hammadi Samba Sy mo ganduɗa kam wonno imama wuro ŋorel taw kadi ko balliftanoɗo jime kewɗe jimeteɗe taw kadi ganduɗa ko neɗɗo kalannoɗo no fewi basitanoɗo yimɓe faade e moƴƴere toon to ɓokki sabbundu ceerno Mahamoudou Thiouna kam woni khalifa o oɗo saaha mo teddinira dendagal bandiraɓe julɓe ɓokki sabbundu nabbaji seedoji ko noonne kadi a fayman ndulumaji nonne kadi cuɓlel nabbaji carngala ha tiggereji tohmaji wudduru kono ne kadi a faynma dumgaji mbahnaji e kala mum kala omo teddiniri dendagal bandiraɓe julɓe kala wonande ismo gowɗo waɗede kala hitande taw kadi waɗat ɗum ko ahlu boyinaji woni galle ceerno Amadou Boynaji ɓen ke wadde ɗum e kala hitande ismo hikka noon waɗata ko 19 nduɗo hen lewru so haaji jomiraɗo ñande 19 nde weeti woni nogas wonata ismo so haaji jomiraɗo mo bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala jayde mon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene jogui beelema kadi siftinde moɗon wonande fedde yumma almuɓe toon to wendu bosiyaɓe e gardegol Aminata Guissé dendagal wallidi mum kala wonande conférence moɓe jiiɗi yuɓɓinde ko nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi ndu lewru septembre so jomiraɗo haaji aɓe tijji hen noon dendagal bandiraɓe Mauritanie Mali Gambie Guinée ha diaspora kala moni kala ene bisma hen kañum e fayidagal mum ha tenti noon wonande jeunesse mo wendu bosiyaɓe kame khalifaɓe diine aada wuuro ngo e ko taari ɗum kala ene bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala taw kadi ganduɗa ko conférence jogori yuɓɓinde ɗum so haaji jomiraɗo
ko musidɗo moon guiɗo moon zil moon Sar Abdoullahi Sarr so tawi noon ko teddungal Mauritanaɓe kala fawa koye dow inde musidɗo moon Ali Aboubaha toon to leydi Mauritanie ko noonne kadi ɓulono kaaƴe heedani en caggal ɓenne kadi ñande 30 ndu lewru ne bismi musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr ma yuɓɓin toon yewtere wande fayida kono kadi goomu wuuro ngo ma riwide toon mo gooji findino e jertino no feewi kono kadi ma coftal manggal e wonande kay Adama Bari ma waɗɗum toon ngam haɓaade kala ko fate AVC kame cardiaque et tension e faade ɗon gueɗe kala ko fate banggue wendu bosiyaɓe noon wonande groupe taw kadi ko gorel te ene fiiɓi ɗoftude hen fedde yumma almuɓe taw kadi e gardegol directeur muɗum kono ne kadi feddeɓe sukaɓe Afrique e gardegol Ceerno Abou Diallo ɓenne kadi ne piiɓi ɗoftude wonande yumma almuɓe ha wawa yuɓɓinde conférence mum mo jogori wadde toon to wendu bosiyaɓe kala kumpital men e ɗemgal Pulaar wonande horejo jagorɗe leydi Sénégal Ousmane Sonko jillo balɗe 6 ene jokki toon to Émirats Arabes Unis woni toon to Abou Dhabi ha toon to Dubai kala kanko noon wo yidiri toon e joomen ngaaluji kewɗi no feewi kono kadi wo yillima yogay entreprise aji mawɗi no feewi e nder discours makko holliti nguɗo hen jillo ene jeeya e yiilade peeje mawɗe no feewi ngam yaltinde Sénégal e caɗele beele kadi faggudu mum ɓuura tigui wawde fawade e dow lawol ɗum noon o holliti ɗi entreprise aji kala ko ƴamde tan ngam ƴewde beele joomen mbawa liggade e nder gendidi leydi Sénégal. FRD eɗen gandi FDR jafoɗon ko cetal dendingal landaji kewɗi no feewi ɓe jalti e deƴƴere mabɓe ɓe garti ko fati banggue waylo jagorde baɗaɗo taw koye yontere yawtunde ko fati e nomgol Yacine Fall jagorɗo ñawoje ɓe kolliti ɗum ɗo hen ala kala ɗo fawi tene kadi wona hunde jogorde nawrude leydi ndi yesso kono ne kadi Bamba Cissé e hoore mum toɗɗede jagorɗo gueɗe nder leydi kame jattigolaɓe ɓe gartiri ɓe kolliri o saaha leydi ndi soynande mabɓe ɗo fayi ɗo ala ndiyam tene kadi moƴƴanta ɓiɓɓe leydi ndi kala ɓe erima noon moɓodiral manggal no feewi ngam umminde yogay seppoji kewɗi doole beele kadi wallidde ɓesguji ɗi ndi ha mbawa wurde tawno faggudu leydi ndi e kala koɓe kalno ala kala ko yeehi ɓe kolliti nguɗo laamu wona laamu Sénégal ko laamu Pastef tan so tawi ɓe ndiwaka walla ɓe guijaka ala kala ko wawi moƴƴande ɓesguji leydi ndi Sénégal kala. wonande yaadiɓe Farba Ngom Mohamed Ngom di Farba Ngom mo ganduɗa hewɓe safroɓe kolliti cellal ɓandu muɗum ala taw no wayya ɗum ko caggal mum noon wonande diɗɗal avocat ji makko bindino ɓattake faade ñawowo joguiɗo dossier ji makko on noon hollitino hanki o ma yurnito kay wonande ɗin dossier ji ko fate cellal ɓalli makko beele o wawa accitede hayso woni koye dow sarɗi beele o wawa safroyade ko ɗum ko noon hanki o tambiɗo ɗin dossier ji holliti ɗum jeeyata sababu o accite toon to Dumba to mo waɗane toon pavillon mo ganduɗa taw wawa safrade toon taw ko joomum ɓurata wawde wonde hewɓe noon kolliti hen metti men mawɗe no feewi ko jeeyi sababu o joguiɗo dossier Farba Ngom ha hande jaɓani jebde kay ko hewɓe kolliti wonde o wona karɗo cellal beele o accite hayso tawi koye dow sarɗi o wawa safroyade. laamu leydi Sénégal yaltini koppareje kewɗe no feewi kene foto wonde kene foto wonde million ngaji 3 ɗin noon ko matériel million ngaji 3 matériel ko ɗin goni hanki o ɗi jagorɗo jangde leydi Sénégal Moustapha Guirassy wawi jaɓɓade ɗum noon ko toon to Thiès ngam wallide duuɗe jangguirɗe leydi ndi Sénégal taw ko jangde lesre no feewi beele sukaɓeɓe ɓuura kadi jogade matériel uji moƴƴi jaadude e jamanu ngam ɓeydude ɓe gandal e coftal faade e jangde ɗum noon ko fandare hitande ujunnaje 2025 hitande o nde 26 ko fate juɓɓingol jangde e nder genidi leydi Sénégal. fittoɓe e ɓoftoɓe kurjuraji e boli Dakar ɗum ko caggal nde ɓe natanno hofgo juuɗe gila tan jeetati nduɗo hen lewru kala ɗo birsiɗa yogay nokkuji kay ɗo balisaji mbatte koma ñoƴƴa hinere ma sa ñoƴƴani kay a wawata fofde ko luɓogol kame buubi kala ko wona ɗum ko noon ɓe kollitino aɓe ndewa laamu ngu ko ene tolno e 15 milliards e wiide Boubacara Diallo kolaɗo kuuɓal ɓoftoɓe balisaji ɓe kolliti noon caggal kaldigal hakkude mabɓe laamu ngu ngal nandiral heɓama ɓe puɗɗitima golle mabɓe gam addude laaɓal e senare e nder wuuro ngo a Dakar.
ismu nabi sallallahu alayhi wa sallam yuɓɓinama hanki o toon to jasana e tawtorede khalifaɓe diine hewɓe iwɓe yogay nokkuji kame khalifaɓe aada laamu ngu noon neli toon ko jagoɗo gaynaka e ndema woni ma Bouba Diagna ko wana ɗum ko noon suuti toon konnguli mum e dow inde laamu ngu ko wana ɗum ko noon khalifa o woni Cheikh Bou Kounta o hocci toon konnguli makko holliti o erima julɓe kala nde gonata neɗɗo goto ɓe garta e sunna annabi o sallallahu alayhi wa sallam kala ko neɗɗo ne golla gollira gandal gollira nunɗal wasa kadi wadde tan yomi dañ tan taw ganduɗa mbasiɗa koye dow diine l'islam kala ko fati e mbuñaari e haɓade ɗen gueɗe e oɗon sifa kala ɗum ko hanki o wonande cérémonie officiel mo a gammo jasana sursarɗiyeji ndu leydi Sénégal hoorejo sursarɗiyeji leydi ndi windi talkuru mum ngam o saaha noddude ɓen sarɗiyankoɓe kalde mbawata heɓanade lulde mabɓe ɗimmire nde lulde waɗata ko 15 ndu lewru ndu gonɗen woni altina padɗo ɗo henno o taw kadi ganduɗa ko fati e banggue wonande dosɗe mawɗo leydi ndi ko holliti ko fati e banggue sifa lawɗinde yogay eɓɓoje ƴettade ngam ƴellidde faggudu leydi ndi Sénégal ɗum waɗata ko ñande altina nde toon to sursarɗeji ndu leydi ndi Sénégal to Linguére wuro wiyetengo a Kalsi ene tawe nder commune mo Yang département mo Linguére ko suka gaynako biyeteɗo Aba ko kam jaro e duuɓi 3 lototanoɗo e cangol ko kam yooli caggal muɗum noon ko nden ɓandu mum wawi yitede ɗon heddedaki wonki nawa to hôpital Elisabeth Diouf to Dara Jolof ngam loskoji mbawa tigui waɗede hena to Ranérou Vélingara toonne kadi ko accident musɗo waɗi taw koye dow nakara ɗum noon ko 4x4 goto dogannoɗo fano koto Dakar kanko o rentotono ko puccu hawre noon on dognowo auto perdi contrôle auto ko ɗon auto o yani yimɓe tato mbasi hen pittali men yimɓe ɗiɗo gañi hen kene foto wonde yimɓe ɗiɗo gañi ɓe mbawi nawede e cuuɗi safara tato mbasi hen pittali men ɓendina toon to morgue taw kadi waɗi ko sanga julal futuro woni sanga 10 à 9 heures to Kaulaka toɓoli kewɗi hanki jippiɗi toon jeeyi sababu ha ganduɗa leyɗe kewɗe kayne kumbay ndiyam o sa gonaɗo ko wayno Madina Baya Medina Mbabba noone kadi Kassa Villa noon kadi Kassaga noone kadi ko wayno gueɗe guure goɗɗe kewɗe ha tente leyɗe kewɗe hande o goni koye diƴƴe kewɗe no fewi ha wona seeɗa patrouille dendaɗo ngam nden kay kisal leydi Sénégal e leydi Mauritanie jungo e jungo hakkude koninkoɓe leydi Sénégal kami koninkoɓe leydi Mauritanie ɗum ko toon to diwan mo Bakel to ɓe mbiyata to diwan mo Bakel to mbiyata Arondou ha to jogonturu ɗin nokkuji kala ngam tekkinde nden kay kisal keerol hakkude mabɓe leydi Mali ngam teskede kala saha piyanɗe mawɗe kami motoje jirlotoɗe o sane ɓatti ngol keerol no fewi kono haɗani ɗon tan Sénégal ne jokki patrouille mum toon to diwan Tamba Kédougou ha toon to Karankala ngam ɓeydude nden ka e kisal e nder leydi mum kala jeheten ko toon to Aram Sare noon tawete koye Madina Diaƴɓe hanki o ɓe mawnini ismu nabi sallallahu alayhi wa sallam musidɗo men Amadou Samba Lo kame délégation giwɓe toon to Madina Gounass mbawi tawede toon to Aram hanki o noon Aram hewɓe belni toon no fewi jamma madhu annabi o sallallahu alayhi wa sallam ma artan min hen taw koye fandu haala wonande musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe anduɗinma Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro men Aram Sare alhamdulillah alamin oɗo ñalawma alkamisa hanki o Sar Abdoulaye Sarr wala koye jamma mawlud nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗon nde wuuro men Aram dendagal bandiraɓe julɓe kala gimrima banggue yo bang e nder guure takkiɗe Aram ha caggal mum kala gaari hawridde e oɗo ismu baɗɗo hanki jamma Sar Abdoulaye Sarr dendagal ɓesgu Aram ɗanninoɓe gonnoɓe nder leydi Sénégal ha caggal leydi Sénégal kala ɓuurani hewde ari tawtorede oɗo jamma moƴƴo oɗo jamma jibineje nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Sar Abdoulaye Sarr kono kadi eɗen gandi koye gardugol ceerno Mawlana Idrissa Diathie ɗon ɗo Madina Diaƴɓe kon ardi golle ɗe nde hayde caggal futuro ko nden wawi yettade galle o
yetti kadi wuro aram bandiraɓe kala ma jaɓɓade ha no handirde ni non kadi almuɓe kadi mbawi immade ɗon yeɓan ɓe guimami ɗo ha Tivaouane machallah kadi hawridde hen guila almuɓe jolfuɓe ha almuɓe ɓe ganduɗa ko sariyankoɓe dental machallah dental bandiraɓe kala gaari hayni Sara Abdoulaye Sarr on mo ganduɗa biyeteɗo Gambi Sarr jimowo ngana gandaɗo machallah ari tawte hirde machallah waɗi hen golle paydinde golle mantinde kanko dendagal wondima kala kuuɓal daaɗe belɗe jaaduɗe machallah ene ceeka weeyo ngo ene ceeka kammo ngu machallah bandiraɓe julɓe kala jama kako ha heewi teppi yimɓe non kadi bongal kadi ha tegi machallah en kadi hawridde hen machallah dendagal ɓesgo randaɓe kala mbawi weltade ɓe mbawi kadi nanggude golɗe kadi ha timmi mbawi kadi weltade no feewi ha tenggue on délégation kadi guimme toon to Madina Gounass mbawi arde kadi gaddi télé ɗe gaddi radio ngo machallah denagal ko golla e jamma mbawi ɗum ƴettude ha no hannirta ni gam ko wadde ɗum réseaux sociaux holli ɗum julɓe holli ɗum adduno kala machallah kam denagal aramnaɓe kala e almuɓe kala ɓe mbawi weltade on sifa e on fannu tawata kala machallah ɓe belti hen feewi ha no hannirta ni Sara Abdoulaye Sarr oɗo saaha mo kalden eɗen e lawol gam fatude toon to wuttete ngo Madina Gounass ko musidɗo Amar Sambolo ɓe Madina Gounass fede weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr Amadou Sambolo to Aram Sarr a haali wonande Gambi Sarr en kala ngari welnama waɗama foof kono haalani cefol ma ngol cefiɗa toon yidde yaltinde dani wo hande keɗa toon debbo min gandi no yaari ni mamin garto hen walla mi haalanoya Ousmane Camara guiɗo a leñol toon to Daka FM eɗen mbiye tan yo en battanimo wuuri saabu eɗen gandi ismu nabi sallallah alih w sallam mo Aram Sarr ene jeeya e ismuji ɓurɗi mawnude hannde o e nder leydi ndi Sénégal ha tenti e nder diwano kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar nder ngeni ndi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed wulde Cheikh Al Qazwani hanki o joɗodima e nelaɗo loni taw koye catal toppitingal ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol taw kadi koye fannu daranade haqqe innamade woni jihada haji ɓe mbawi yewtude toɓɓe jaaƴe no feewi ha tenti noon ko fate banggue gonangal hoɓɓe e nder gennidi leydi Mauritanie kame doga molto en taweteɓe toon to Canberra taweteɗe nder leydi Mauritanie kono kadi e ɓen taccoɓe kala saaha Mauritanie ne jaɓana leyɗele Europe kame darde Mauritanie ko fate banggue hoɓɓe wonɓe nder leydi mum kala ɓen jewtidi hen toɓɓe jaaƴe no feewi jeagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie woni Mohamed Salem wol Marzougo hanki o heeɓi bismade wonande ambassadeur mo leydi France keso toɗɗaɗo mo ganduɗa toɗɗiɗumo ko tokar mum Emmanuel Macron toɗɗi biteɗe Manuela Destiny ko on woni mo toɗɗi oɗo noon joƴini wolisaji mum to Nouakchott gam gollanade leydi France wo lomti ko Alexandra Grassi mo ganduɗa ko toɗɗonoɗo guila tan octobre hitande ujunade nogasi ɗiɗi manda mum gasi ha laaɓi o saha hocci bagage mum a yeehi batu hakkude jagorɗe keɗɗe ko fanno jangde leydi Mauritanie hakkude mum e hoore jagoɗo leydi ndi woni Mokhtar Ould Diaye ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi on noon holliti heñare mum mawde no fewi ko fate banggue duuɗe école aji ɗi kala nde keblete pewni ha feewa guila to banggue gueɗe jadoriɗen kala nde tawno yidde makko so tawi kay école aji ɗi gudditi 2025 et 2023 ala kala ko tardinta jangde nde taw kadi ɗen gueɗe kala ene ɓuura yaadude e jamanu no feewi landa dawrugol lundo ka tawassul e gartugol mum yaltini communiqué ñingde no feewi laamu Mohamed Cheikh Al Qazwani gam hollideɓe ɗi duuɓi kala ɓe teskima so tawi ndungu ari Nouakchott yangara on e satta no feewi boli ɗi koma keewa ndiyam tene haalisaji kewɗi ene mbanje hen e kala hitande tawala kala ko gasi haydara ɓe kolliti laamu ngu yo haalanɓe hen ko laaɓi ɗe gueɗe kala holno rewri ko wona ɗum ko noon toppitiɗo jaltingol diƴƴe e nder wuuro Nouakchott hande o waɗi haalani makko holliti o saabi jogui tan ko peeje yaltinirde ɗam ndiyam to banggue camion ngaji citerne kono kadi ko fate golle fewnidde wuuro Nouakchott haɗe gueɗe kala mbasa tigui tawde ɗum e nder wuuro ngo ɗum noon ɗen golle goni tigui koye lawol taw ganduɗa ko haalisaji kewɗi juppaɗi hen guila tan daroɗe ndeɗo hittade gam fewnidde goɗo hen a wuuro to Zouérat police fawi junggo mum e gardiɗo fedde taw kadi ko jeeyowo ko fate banggue
huɗo bonko haɗa koko ene wondi kadi e drog e gueɗe mum kala capanɗe jeegom e jeeɗiɗi taw ko koli woni ko yiita e makko ke wona ujunere ko fawi kay taw ko foɗɗere taw ko eɗen poɗɗe kaɗade yeyede woni ko nanga o sano waɗa garde à vue to police kono kadi loskoji ene jokki e makko ha ande ɓen ɓe o jokkodiri ɓe o yeyata ɓe o sorata ɓe o jokkodiri kala hade makko ɓenninede toon to kaso al akhbar holliri wonande gendarmerie to Nouakchott kañumne fawi jungo muɗum e fedde bandi mo ganduɗa toon to Dar el Naim taw kadi ganduɗa ko baɗowo trafic ko fate banggue wonande drogue kono kadi tawme makko wonande pistolet ji ɗiɗi hen pistolet goto ko électronique goɗɗo o noon wonande ko automatique mo ganduɗa taw kadi tawa makko ken tolno gas jeegom cartouche laaɓe kese poula tawa makko téléphone aji kewɗi kame objet ji kewɗi e carte grise kewɗe kay tawa makko oɗo saaha noon waɗama garde à vue kankone loskoji ene jokki e makko no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulara e nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali eɗen gandi hanki o ko ismu nabi sallllahu alayhi wa sallam waɗa e nder leydi ndi kala jeeyi sababu noon laamu ngu rokkiri balɗe ɗiɗi foftere ɗen balɗe ɗiɗi foftere noon ko alhamisa hanki o e aljuma hande o kala so ɓeɗen gandi ismu nabi sallah sallam to ñorodi sahela mo sarif boya ko hanki o tigui woni ismu mawɗo no fewi ha tenti kadi ismuji kewɗi e nder leydi ndi kala laamu ngu noon rokkiri ɓiɓɓe leydi ndi kala foftere balɗe ɗiɗi ko some paye ñama jara poftoɗa manta annabi o sallllahu alayhi wa sallam laamu ngu noon rokkiri ɗum ɓesguji leydi ndi kala armée leydi Mali ɓe faama ɓe kolliti e nder opération mawɗo moɓe mbaɗi tuno ko biyeteɗo série bala ene tawa e nder région de Ségou ɓe kolliti ɓe nderguiti toon pittali kewɗi no fewi ɗin pittali noon ko joguitinoɓe kay armée ji ne mbaɗa jenguji mumen ɓe kolliti noon wonande ɓe tetti hen kaɓirɗe kewɗe no fewi kono kadi ɓe kolliti e nder opération gulɗo diaw moɓe mbaɗi toon to région de Kaya ñorodi Sahel e nder diwan mum ɓe nangi toon sagataɓe hewɓe no fewi taw kadi ɓen sagataɓe ko joguitinoɓe armée ji e fetelaji kala ko wona ɗum ko noon ɓe kalani no foti ɓe nangi kay kono kadi ɓe kolliti ɓe mbari kono ɓe kalani no foti ɓe mbari joguiɗo konngol armée leydi Mali fama woni majeur colonel majeur Souleymani Dembélé o holliti ko fate banggue uddugol jeema ñooro hay taw kadi ganduɗa ko fate banggue jim wonande ko fate banggue jinima uddugol oɗon diwan kala laamu leydi ndi yeddi nden uddere ɓe kolliti uddere nde so tawi juuti ko minitaji nogas fayi minitaji capantati hawre sembeji leydi Mali ngari ɓen noon mbawi tigui darade hen ha ganduɗa ɓen arnoɓe ne jogui motoji men kala mbawi tigui dogde ɓe kolliti oɗo saaha ala kala uddere wonde hen kala Tombouctou Actu ɓe kolliti e nder windande mabɓe ɓe kolliti wonande o saaha pelle joguitiɗo armée ji felloɓe jihad fandare mabɓe ko hebde ñorodi Sahel kame région de Kayi kala nde tawno on diwan ɓuuri hewde kanŋe no fewi yolimana on diwan ne heewi kanŋe ko wona ɗum ko kadi lawol bawgol rokkude leydi Mali ko fate banggue carburant timmuɗo kame yogay matériel uji ko lawol Sénégal fatton to leydi Mali so ɓe keeɓi ɗum gam bonnude faggudu leydi Mali beele kadi o saaha ɓe mbawa tigui teɓade Bamako no ɓe jiiɗiri ni ɗum noon koye eɓɓoje ɗeɓe jogui laamu leydi Mali noon holliti kañumne ne jogui peeje gam wawde faddade ɓeɗo hen gueɗe kala to mofti tinama toon ɗeydogol carburant woni coggu muɗum ɗum ko teskede citerne aji en mbayra yettade toon ɗum ko gueɗe ñande alarba nde wonande kay litre goto gonnoɗo 150 o saaha yeeyama 150 mbuɗe e nder région kala hewɓe kolliti noon ko caɗele wonande ɓen e koye men taw kadi ko hutortoɓe ko fate carburant kam e oɗon sifa kala paɗenam ko toon to leydi Guinée Conakry naalanke biyeteɗo Mouhamed Saydou Bangoura taw kadi inde makko ko Singleton mo ganduɗa kam ferino gorko mo duuɓi 60 jeeɗiɗi ha wasi fittanum on gorko jeeyowo on noon ko ɗon wasi fittanu mum kanko noon guila goo lewru ndu ko badanoɗo garde à vue ñawre makko yani hecciyanke o toon to tribunal mo Koya o taƴanama wonande kay hitande ma o lelo e kaso hitande omo yoɓa ken tolno e milliard uji 5 francs guinéen kono ɗum noon firtima
o tajana ko hitande kasso hitande kadi o lelotako o sani o yalti o mona galle makko omo yoɓa temedde 9 million taw kadi koye koppareje franc guinéen faade e koreji on o wari o jogiiɗo konngol koreji mo wari o noon ɓen kolliti jaɓi ñawore nde noon ko sabu jaaɗo artata ko waɗanno waɗi gasi wonani banggue haaliso koko gasata kono neɗɗo nafoore mum gasata ɗum noon ɓe jaafima momo ko waɗa ɗum ko noon haaliso omo foti wersude ɗum wonande ɓen taw kadi ko koreji a wara naɓe ɓe to leydi Ghana akara jaɓɓima ko ene tolno e 14 taw ko riwaɓe toon to États-Unis de Amérique ɗum koye sifande nandiral hakkunde laamu leydi Amérique kame laamu leydi Ghana e wiide hoorejo leydi Ghana woni Joe Mahama o holliti o jaɓɓoto tan ko ɓen Afrique de l'Ouest naɓe ha tenti noon taw kadi ko ɓen wonɓe CEDEAO ɓe ganduɗa ɓen kam ene jogui ndimagu nadde leydi ndi e yaltude ne jiɗiri kala hayso tawi woni ngala visa ni wone passeport so joomum jiiɗi hodde leyɗele men kota o saaha noon 14 addaɓe ene hen Nigéria naɓe kame Gambinaɓe e jeeyaɓe won e nokkuji goɗɗi kala to Côte d'Ivoire caggal balɗe seeɗa tan nde doggol liste yalti ha laaɓi ko landaji 5 tan jaaɓa ko heddi ko kala a riwa hen Afinguessan eɗen gandi kam ardi wo Pascal wonande Pascal Afinguessan kam ardi FPI o holliri mette makko mawɗe no feewi noon ɗum ko caggal nde o juuroyi wonande mawɗo makko biteɗo Laurent Gbagbo eɗen gandi o wonino hoore jaagoɗo oɗon o holliti wonande cour suprême koko haɗimo tan jeeyede e ƴammoɓe lefol laamu to banggue politique kono tade banggue sifande parrainage o omo timmini no feewi wiya ko doggol ngol rewani lawol oɗo sanan Laurent Gbagbo kame yaadiɓe Tidiane Thiam e Guillaume Soro kame Afinguessan kala badde jungo e jungo piɓani accirde ni o saaha mo gonɗen ko fate banggue ko jeeyi sababu diwgol mabɓe ɓe jeeyatake e ƴamgol lefol laamu taw koye sumgoji 25 lewru octobre Guillaume Soro gonɗo caggal leydi muɗum toon to Ghana wonande biyeteɗo Moussa Touré yeddi ha mimi leydi guilñere altine nde yogay kabaruji jaltuɗi wiyede kay o posnama toon o wona celluɗo no feewi on noon holliti ɗin konguɗi kalɗo ɗe giwno ɗi godani hay seeɗa to Burkina Faso batu jagorɗe hanki o kanko capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi o ittani Afrique naɓe kala ko fate fere jobgol visa pour arde Burkina Faso o holliti wonande kay kala ɓiɗɗo Afrique najo ne jogui ndimago arde nder leydi ndi no yiɗiri kala ɗum noon ko yidde ɓeydude jokkodiral hakkude Burkina Faso kame leyɗele Afrique ko wona ɗum ko noon visa o omo heddi ɗon sa nate réseaux sociaux internet ma heɓ visa o kono taw hay mbuɗo a yoɓatta site Soudan cukko hoorejo leydi ndi biyeteɗo Riga Machar mo ganduɗa kam tigui gonnoɗo e résidence surveillé kam wedda e nder kaso ɗum ko hanki o ñawore maggo wonande kay o nanguira ko wargoji musɗi no feewi ken tolno 250 soldata ɗum noon wonno ko 2013 e 2018 taw koye guerre civile bannoɗo ha ganduɗa yooɓi pittali ken wona capanɗe ɓiɓɓe Sud Soudan naɓe eɗen gandi hakkude oɗo henna biyeteɗo Rika nasdal kami hoorejo lendi Salva Kiir ko kombaji bonɗi tan ɓe mbaddata o sanan hewɓe kolliti yataw kadi guerre civile jogorani ummitade hakkude mabɓe RDC ñawore gonande gonnoɗo hoorejo leydi Joseph Kabila eɗen gandi ñawore makko yanino taw ko tribunal militaire kaddi gurdam e kaso nden ñawore ko nodditande aljuma hande o nden ñawore fonno ñawtede dittinama ha 19 lewru septembre ñawore nde o tuuma e muɗum wonande omo wallita rebel M23 kono ko ñawore nde o tawtoraka joolam jabiri jaɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sarabla Sara calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV habaruji men ɓuuri tewdude e joolam jabiri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono France toon dey ene wayno ko fate hono espace aérien mo leydi hono Pologne leydi France wi wondema addu ballal mum caggal kay
kono addude laaɗe tati taw kadi ko fatti kadi sas rafal wawa kadi juɓɓinandeɓe taw kadi ko espagnol arriére ha wawa yuɓɓodire toon wonde e oɗo saha dornaji ris puɗɗinoma kay wono yande toon ɗum noon ko ñande alkamisare sappo e goho lewru surtout ujunnaji ɗe nogas e joyyi wawi bayde ɗum Emmanuel Macron wawde wiide wonde eɗa adda ballal mum leyɗele dendude Amérique ko fati noon e wargo oɗo biyete kono Charlie Kirk ɗum e wayno kay taw kadi ko laamu leyɗele dendude Amérique mbiwi ɗi mbawi kadi taw kadi ko yitude taw kadi ko ferel mo warda o ene wayno noyi oɗo gorko barɗo kay joɓi nduɗo fittando toon to leyɗele hon dendude Amérique caggal kay wargo on Charlie Kirk taw ko influenceur taw extrême droite ɗum noon ko baraɗo nde warande ko caggal ɗum nde waɗanno taw ko yewtere to université Lota ɗum noon police o noon wi wonde kadi on barɗo ngalɗon baɗal ngal ene wayno dey ɓe goni dey koye jiilaw e oɗo saha noon ɓe jiiti kam taw kadi ko caggal nde ɓe jagguno on neɗɗo mum tumno o ɓe goppiri ɗum FBI wiñede alkamisare sappo e goho lewru surtout ujunnaje nogas e joyyi caggal kay nde wawi kadi wadde kono komo jiiti kay taw kadi ko fertel mo warda o ɓe mbaƴini ɗum noon ɓe mbi wonde ko wonde kadi foroje ɗiɗi taw kadi ko gorko goto taw kadi woni ko yiilede e oɗo saha taw kadi ko police wawi kadi on yiilade ɗum leydi Brésil to nde ene wayno ko wiyete wono taw ko ñawore fate wiide pollugol laamu ngu oɗon mennoɗo wonde taw kadi ko gardiɗo leydi ndi taw kadi ko leydi Brésil taw ko extrême droite biyeteɗo on Jair Bolsonaro kanko de o wawi kadi e wiyede kay o ñawede fodde duuɓi nogas e jeeɗiɗi e nder taw kadi ko dumburdu tawa kadi o yinno mataw ko fullude oɗo gonɗo e laamu e oɗo saaha Luiz Inácio Lula de Silveira ɗum noon ɓe mbayi ɗum ñande alkamisare sappo e goho lewru silto ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo de tonguɗen hawruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hannde o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko Sarr ɗo ko ngam weltare Ajabo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi joolam jaɓeri toon to Aram Sare Amadou Sambalo ɗo yeeso haylirde he ko musidɗo moon jiɗe moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hirane musibam tedduɓe.